Bisimilla, waɗan mon ɗon adey seeɗa. E innde Allah jurum deere jurmotooɗo, yo Allah juul e koohoo men Muhammadu, kanum e koreeji mum e wondiiɓe mum. O hisna ɓe jettol ngol Allah joom binndi o. Juulde e kisal yo ngon e koohoo men Muhammadu, timminde annabaaɓe, almaami nelaaɗo. Adii fof ne waɗɗo kellifaaɗo ko sellinde liimanaagal mum. Rewi heen ko anndude no moƴƴinirta farilla toɗɗii ɗum ko wayno ñaawol juulde, laaɓal koorka. Ina waɗɗon kadi reende keeri Allah, o darano yamiroore haɗere Allah fof ɗo foti daranaade ɗum ɗo. Kala heen ko woofi o tuuban Allah adii nde Allah tikkanta mo. Saɗa ƴeewi buubu noon ko nimsiti ko faati ɓoccitii ko. Anniyaade wattata bakkaat kedde nguurndam mum e woppude goofol ngol e ɗoon e ɗoon. So tawii omo juɓodinoo e maggol, dagantaako mo neemnude tuubu boy e wiyde pammi ko haa Allah fewna kam. Sabu ɗum jeyaa ko e maale malkis wembe e malkiseere jiiɗi ɓernde. Ina waɗɗon kadi reende ɗemngal makko e haala mbugu mbugu coofka, haala mbonka, e goondooje e ceergal, e guufde juulɗo, e hoynude ɗum, e yennude ɗum, e hulɓinde ɗum, taw wonaa e haqqe sariya. Ina waɗɗon kadi reende ndaarɗe makko, ƴeewde ko harmi. Dagantaako mo ndaarde juulɗo ndaargol lorowol ɗum, so wonaa taw ko ƴooñaaɗo. Ina waɗɗon mo Allah. Fenaande ina harmi e makko, kanum e ñoore e mboɗikaagu, mawnikinaare, e haawtaare, e yeengo, e nannanti, haasidaagal e ngañgu, e wiyde won mo ɓuri, e ñiŋde tawaaɗo walla mo tawaaka. Fijindaade e jalkitde e jina, e ndaarde debbo jana, dahmitoraade haala mum, ñaamde jawɗeele janane to joomum en mbelaa, ñaamirde tefoore walla diin, e neemnude juulde haa tumi ɓenna. Dagantaako mo wondinaade, so wonaa taw ko ƴooñaaɗo. Dagantaako mo ɗo. Allah wi senaade woodani ɗum, o toowi ko Allah e nelaaɗo mum ɓuri haandude e wenneede. Tawi kay ko ɓe gomɗinɓe kamɓe yimɓe ɓe. Nelaaɗo Allah, juulde kisal ngoni mum. O wi ɗo ko foti tagɗo o, daganaaki mo Allah e mayre. Hawa naamndo annduɓe ñeemtin abbiiɓe sunna Muhammad, yo Allah juul mo ko hisna mo. Ɓe ɓe ngannduɗaa ene tinndina ɗoftaare Allah, ene ndentina abbaade e seyɗaane. Woto welan hoore makko, felisa e mbelanano koye mumen, ɓe ɓe nguurdameeji mumen ngurdi e ko wonaa ɗoftaare Allah. Toowi ndaw ko perti en, ndaw ko ɓooyata woyde ñande darnga. Eɗen ñaago Allah senaade woodani ɗum, o toowi ko Allah nelaaɓe mum ɓuri haandude e welneede, yahordinen abbaade sunna annabi men tefanen Muhammad, yo Allah juul mo ko hisna mo. Sawto maare men suudu men leegal Sifaw Dol Gaynaako e Balel Jibba, on njaaraama. Janna gooto kala innde mum, tawa kadi wonde mbaɗa to mi suudu e ɓernde mum, salminte e weyto welto ɗo salminiraama ɗo. En mbaɗan mon ɗo lagderi seeɗa. Keero salli, farilla salli ko jeeri. Anniya sofma lorde juuɗe ha polom to momde hoore lorde koyɗe ha kol ɓuri. Iggude reggundude sunna e mum ko soɗaade ha fuutor, ufƴaade, sorɓinaade, mittikinaade e lorde noppi, momde hoore, momde noppi e sitinande ndiyam e reggundurde. Farillaaji ɗi mo yiji farilla terɗe mum so siftoriɗi ɓadi yo waɗɗo jottirɗo o salligo ha etto. So tawi ɓoyri noon ko kañum tan waɗata on fillo kala ko julno, so okkuno ko sunno fento tan fillota so noon ko julno. Mi yiite terɗe mum salli pare ngel leppaani yo lomto kangel tan wondude e ni so juuli ko adi ɗum o fillo. Mo siftori ufƴa sorɓina caggal naatni yeeso rutton taw ko ɗum o timmi salligo. Ɓuri salligo bisma sacca caggal ko ɓeydi e lootande aduna ɗo yeeso juuɗe fuɗɗoraade momgol hoore ngol. To bannge tiinde fawi ɗum reggundurde sunna ɗi famɗini ndiyam terɗe e arde ñaame dow nan. Waɗɗi kadi jaacto feɗel juuɗe ɗum en yiɗa e feɗel koye ɗin waɗɗi kadi jaacto waal seru salli sukkunde waɗɗaaki. Soka longal hay sunna sukki waɗɗi jaarde. On calminaama moni kala innde mum, taw kadi wonde e mbaadi yettoode mum. Gooto kala to suudu e ɓernde mum, salminte e welto weyto ɗo, salminiraama ɗo. Mbiɗo waɗan mon ɗo anndu diine ma, fodde ko min njanni ko. Goonɗinde liimanaagal, liimaan ko goonɗinde Allah e maleykaaji mum, e defte mum, e nelaaɓe mum, e goonɗinde ñalawma darnga, kanum e goonɗinde hoddiro, ko moƴƴi heen e ko boni heen. Goonɗinde Allah e sifa kuuɓtodinɗo, fiɓde wonde Allah ko ciforiiɗo kala sifaaji timmal, ceniiɗo e denndaangal sifaaji ustaaɗi. Ɗum woni fiɓde ina waɗɗini, jojjini, toɗɗini mo. Goodal ngenu, keddugol ngalu, luutondirde mo e tagoore makko. Gootaagu to jaati, e to sifa, e to golle. Hattan, muuyo, ganndal, nguurndam, nanɗe, haala, jiiɗe. Ɗee geɗe aamnataa ko ɗe keɓal. Alaa e sago ɗe ngona e sifaaji makko. Fiɓa ina jombi e makko siforaade ko weñii ɗee geɗe waasa woodde, jogaade to fuɗɗii maa ɗo haaɗi. Katojingol, yerondireede, forseede, waawneede majjere, maayde, paaɗugol, luulndugol, ngumɗam, ɗee geɗe aamnataa ko ɗe keɓam. Goonɗinde maleykaaji Allah, o ɓalli tagiraaɗi annoore fooyre, ɓe ñaamataa, ɓe njarataa, ɓe ɗaanotaako, ko ko Allah yamiri tan ɓe mbaɗata. Goonɗinde defte Allah, wonde ko ɗe defte ɗe Allah jippini e nelaaɓe mum e laawol wahyu o. Ko feññini heen sariyaaji, ñaawooje, faayidaaji ngam anndinde yimɓe ɓe, fewnu ɗumen faade e mola. Ɓuri heen lollude ko Tawreeta, Linjiila, Zabuur, Alqur'aan. Ko Alqur'aana noon woni ɓurnde hoyndaade, adinde, huɓtodinde, momtoore kala ko yaadaani e mayre e nder defte gadiiɗe jippaaɗe ɗe. Goonɗinde nelaaɓe wonde ko Allah neli faade e tagoore nde, mbele ɓe kuccinande e laabi moƴƴere, ɓe kaɗande bonannde. Ko ɓe 313, adii maɓɓe fof ko baaba Aadama, sakkiti ko nelaaɗo men Muhammadu, yo Allah juul e makko hisna mo. E sawtol Mama Liba Leega Sifaw, almuudo Jabol Pulaar, Duɗal Gaynaako, on njaaraama. O tampa. Watta hikkude haala, alaa e sago joomum daasa.